alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe. Min gari hannde hollugo en no neɗɗo heɓirta data free ana data WhatsApp ko Facebook ko nandi e majjum. Data ma jaccanima to a nata nder application ɗum keɓa data aɗa gollira fa to ɗum hanti. To arande ni en jahan naten Play Store. Neggitima maɓɓitano data an ɗum. To den gari ko binniken woni Stack VPN. To joni ngi application ni joni sai gara install majjum. Tunda mi arti mbaɗi install majjum open tan mi natta. Nati ɗo ɓe kollete ɗume ɓe godi groupe nata channel maɓɓe ko nandi e majjum nde nata yes nata no. To je wari ni ko kollata ɗo garana malla en manna e mark majjum. Je wari anati ɗon nde gara cetoɗa da leydi gonɗa ɗin cetoɗa laayi ɗum gollirta leydi fu gonɗa de laayi mum ɗum gollirta sai cetoɗa ɗum dara nata gaɗa maki majjum daga ɗon ɗum gollira ɗum. To min joni miɗo gollira MTN Nigeria. Sai mi wara mema dow MTN ɗum. To jim memi dow MTN ɗum ni joni mi waɗi ɗum soɓɓiki miɗo hiɗimi ɗum fuɗɗa gollal. Sai mi wara mi nata dow ɗo joton. To joni waɗi connecting joni on giyan ɗum holli dow ton alama ɗo gollal. To joni dow ton ɗum holli alama ɗum fuɗɗa gollal ɗon joni ayi on jehi on ngi message ɗum ɓe gaɗo o mana ɓe kokki an data ɗum 15 MB. Ni joni maɓɓitoki ɗum ko mai ɗum golla. To on jeggite gaɗa non men subscribing gaɗon like kuma turano ɗon bandiraɓe heɓa botoro he majjum. Do ɗum godi ko on pama ɗo gaɗa non men comment. Inchallah hay en kawrude video ɗum yetam assalamu alaikum. Sa en kawrude video li yeso min jetti. To on jeggite subscribing he like gaɗon share nder groupe ji mon